Assalamu aleykum wa rahmatullah. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. اللهم إنا نسألك الهداية والتوفيق في ديننا ودنيانا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا، وأن يجعلنا من الموفقين المقبولين. En yetti Allah, o bajjo seniiɗo, mo tawata ko kanko tagi tagu ngun, o wallitoraali goɗɗo. Ko kanko subhanahu wa ta'ala wurnata, ko kanko arsikata, ko kanko malnata, ko kanko katata. En torike Allah okku en malal makko ngal. Haray no anndirɗen non, kanko subhanahu wa ta'ala e nder hikmaaji makko ɗin, no o tagiri tagu ngun non, o fonnaali ngu. O tagu ko tagaa kon fop, o fonnaali. Nokkeeli ɗin, o fonnaali ɗi. Nokkeeli goo no ɓuri goɗɗi. Wano anndirɗen ni, no ari e hadiiseeji selluɗe, wonde nokkuure Allah hormanteere nden, Makka, ngal dingiral ɗon no seninaa ɓuri dingire aduna Allah on fuu. Juulirde dariinde ɗon nden, julde wootere e mayre, baraaji muuɗum no eɓɓindiree e julɗe 100,000 e kala juulirde juulaande e hoore leydi ndin. Madiina kadi no hikkii ɗon, Baytil Muqaddas hikkii ɗon. Ko ɗum waɗi nokkeeli ɗin no ɓurdi. Yimɓe ɓen kadi fof no fotti wonde tagu ngun ko annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama woni koohoo ɓanndinke fuu. Yimɓe ɓen no ɓurdi. Annabaaɓe ɓen no ɓuri fow. Nulaaɓe ɓen no ɓuri annabaaɓe ɓen kadi. E nder ɓen annabaaɓe e nulaaɓe, ɓe fow maɓɓe, koohoo maɓɓe on ko nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama e fottangol karamokooɓe ɓen. Anndi yimɓe ɓen no ɓurdi. Ko wa non kadi waqtuuji ɗin no ɓurdi, lebbi ɗin no ɓurdi, defte ɗen no ɓurdi, malaykaaɓe ɓen no ɓurdi. No anndirɗen non, malaykaaɓe ɓen fow koohoo maɓɓe on ko Jibril. Hikkii ɗon luttuɓe ɓen, wano Mikail, Israfil, Malakul Mawt, Khazanatul Naar, Khazanatul Janna, e ko nanndi e muuɗum. Ɓee ɗoo fow muuɗum mo bee no halfinaa golleeji ko tawata no ɓuri luttuɓe ɓen. Ñalaaɗe ɗen kadi no ɓurdi, eɗen anndi wano ñalaande juma, ko nden ɗon ɓuri ñalaaɗe ɗen fow. No ardi non e hadiise selluɗo, wonde ko ɓuri moƴƴude e ñalaaɗe mon ɗen ko juma, ko e nder mayre Nabiyullaahi Aadama tagaa, ko e nder mayre darngal ngal daroytoo, ko e jumaare darngal ngal daroytoo. No e mayre saa'a tedduɗo mo tawata si a hawrondirii e makko eɗa du'aade Alla jaabinay. Yo on hebbin juulugol e Nulaaɗo e nden ɗon ñalaande. Ko a non kadi lebbi ɗin ɓurdiri, lebbi ɗin fow koohoo majji ko suumaye. Suumaye ko kayru woni koohoo lebbi ɗin fow. Ñalormaaji ɗin fow kadi ko yawmu Arafa ɓuri teddude. Jemmaaji ɗin fow ko Laylatul Qadri ɓuri teddude. E nder suumayee on kadi, ñalaaɗe suumayee on no ɓurdi, jemmaaji ɗin no ɓurdi. O suɓii e nder suumayee on 10 sakkitoro on, ko ɗen ɗon balɗe 10 sakkitore, ko ɗen woni kettungol suumayee on. Ɗen anndi fedande si jooɗike, ko kettungol ngol ɓuri hittude. Ñaametee si jooɗike, ko rottoodu ndun ɓuri hittude. Piiji ɗin fof ka kala ko hitti kon e muuɗum, ko fewndo ɗon non ooti ñorotoo, dattoo, fii yo heɓu ko hitti kon wota laawo mo. Haray non naftorgol ɗee balɗe 10 sakkitoro, ɗee balɗe 10 sakkitorɗe ka suumayee ɗoo, ɗe tawata ko kanje ɓuri suumayee on fow hittude, ko kanje ɓuri suumayee on fow teddude, ko e majje baraaji ko ɗaɓɓetee kon e suumayee on fof ɓurata heɓaade. Haray ko yen waktu yiili, hara ngaameelo heɓaali en ɓaawo feƴƴugol balɗe 20 ɗen. Ka balɗe 10 sakkitoro ɗoo, ko tawata kon si tawii foolotiro dogudu no yaheede, sakkitiiɗo ñeegude ka tawata ko fewndo ɗon uuyetee woo, ko on ɗon attetee. Hay si ooti ñeegii ka fuɗɗoode seeɗa, si tawii o uuyii ka tawata ɗon hewtii ka daretee ɗon, tawata wonɗo yeeso on ko ɗon woni hewtude, so o uuyii fewndo ɗon, o feƴƴitoto, o wona attotooɗo. Haray non, 10 sakkitoro on, ko ɗoo non uuyetee tigi tigi on. Haray ɓay ko ɗoo Laylatul Qadri on heɓotoo. No fottaa Laylatul Qadri on ko ka 10 sakkitoro woni. No fottaa kadi e nder on 10 sakkitoro o fow himo himmi. Kono wa fuujaaje 10 sakkitoro on alaa. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama, si 10 sakkitoro on hewtiino, ɓe ɓeydayno hittinde, ɓe ɓeyda ñoraade, ɓe findina ɓeynguure maɓɓe nden fop fii ɗaɓɓitugol Laylatul Qadri on. No jeyaa non e ko ɓuri himmude e ngurndan julɗo, ndaarugol ko hitti, ko derfaa fii mum, ootii ɗaɓɓa fii heɓugol ɗum ɗon. No jeyaa e ko hitti fii no Laylatul Qadri on heɓora, e fii no ootii heɓira darjaaji suumayee on, o heɓa ko ɗaɓɓetee kon e 10 sakkitoro on, ufnagol. Ufnagol ko huunde himmunde, fii no ooti heɓirta baraaji mawɗi ɗaɓɓeteeɗi ɗin ka 10 sakkitoro. Kono on ko sunna mo tawata no derfa, sabu ɗuuɗugol maapereeji yimɓe ɓen, ɗuuɗugol anndeeji ɗin, ɗuuɗugol sohlaaji ɗin, no waɗi haa yimɓe ɓen no welsindii fii ko ko wiyetee ufinagol. Haray non, ufinagol ngol no jeyaa e ko sar'inanaa korka kan fii laɓɓingol ɓerɗe ɗen. Ɓerɗe ɗen tuunay, ɓerɗe ɗen kornay, ɓerɗe ɗen niɓɓitay. Ko laɓɓinta ɗum ɗon ko korka kan e timmugol liimaanu on, kulol Alla ngol, tuubuubuyee on, reenaare nden, ɗii ɗoo fow no waawa ittude ɗum ɗoo laɓɓina poy. Jooni non korka kan no jeyaa e ko laɓɓinta oo finfi nottotooɗo ɓernde nden, hara a yi'ataa mo, kono ko tuundi. Junuubu fow ko soɓe. Jooni non ko laɓɓinta on ɗon soɓe, ko saabunde laɓɓinta on ɗon soɓe. Saabunde nden non ɓuri korka alaa. Haray non, kaa ɗoo korka laɓɓinay pittaali ɗin, laɓɓina ruuhu on, hentina ɓernde nden, annoora heɓoo ton, tuuyooji ɗin hela. Ko ko sakkotoo julɗo on hewtugol ka Alla subhanahu wa ta'ala, korka kan ñaamay ɗum, pottina, itta, laɓɓina few, ooti hewta Alla, heɓa no o jokkondirira e Alla, Alla yiɗa mo, Alla ɓanna mo, Alla jaɓa dewal makko ngal, o jeyee e yarlaaɓe ɓen ka Alla subhanahu wa ta'ala. No jeyaa e ko sar'iniraa i'tikaaf, yaani ufinagol ngol, fii yo julɗo on jooɗo, o wona weddiiɗo, o ƴetta waqtuuji makko ɗin fow, o ƴetta heɓindaare makko nden fof, o okka ɗum ɗon Alla subhanahu wa ta'ala e on waqtu mo o ufnii ɗon. Ko ɗum wiyetee ufnaan ngon, ko taƴugol tokkondire makko hakkunde makko e aduna on. O yiila tokkondire makko ɗen e Alla subhanahu wa ta'ala e diina makko kan. Ko ɗum ɗon wiyetee ufnagol ngol. Ooti tertoo ko jokkondiri e aduna kon few, o sohlira fii no laahara on heɓora fewndo on waqtu ɗon. Hara ko ɗum ɗon tun aanini mo. Jooni non, ɗum ɗon wonay sabu yarlayee Alla, wona sabu yaafuyee makko. Ɗum ɗon woni hen ɗum, yaltugol ka nder maakiti, yalta ka cuuɗi, yalta ka birooji, yalta e nokkuuli hittuɗi e ootii ɗin, yaha e nokkuuli dingire Alla ɓurɗe hittude ɗen ka Alla. Accitaa ko hitti kon ka maa, yahaa e ko hitti kon ka Alla. Lijmoɗaa e nokkuuli ɓurɗi yiɗeede ɗin e dingire leydi ndin fof ka Alla subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum wiyetee juulirɗe ɗen. No ardi e hadiise, dingire ɗen fof ko ɓuraa yiɗeede ka Alla ko juulirɗe ɗen. Accitaa non ko jokkuɗaa fof araa ka juulirde. Tabitaa ton. Hari Nulaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallama, ɓe ufunotono, ɓe accitaali ufunagol haa ɓe feƴƴini. Ɓay ɓe feƴƴini, sonnaaɓe makko ɓen hari ufunoday e makko, kamɓe kadi ɓe jokkitii on sunna ɗon haa kamɓe kadi ɓe fof ɓe feƴƴini. Nulaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallama, ɓe rerɗinayno yimɓe ɓen e accitugol aduna on e sohlaaji makko e problemji ɓeynguure e ɓiɓɓe, ɓe doga, ɓe ara ka suudu Alla, ɓe ufunoo ɗon e dewal Alla ngal, ɓe hettina ɗum ɗon on waqtu ɗon. Yahya ibni Muaz, on ko jeyaaɗo e salafu saaleh, o maaki: "Al wahdatu jalisu siddiqin." Arugol wona weddiiɗo e sohlaaji e haajuuji, weddoo nokku ngootu, miijitoo fii Alla, jantoo innde Alla, ɓattoo Alla, weddanoo mo ɗen ɗon golle, ko ɗum ɗon wi'etee jooɗodugol e moƴƴuɓe ɓen. Neɗɗanke, si tawi wonii himo heɓa e nder hitaande nden, hay si ko ñallal gootal, Waqtu mo o terti kala ko o jokki, o hilni fii Allah tun. Haray ɗum ɗon o kontete e gomɗuɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala non no daali, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin." Wone jeyaaɓe gomɗuɓe ɓen ka liimaanu mum, gomɗuɓe ɓen ka hoolaaje muɗum, gomɗuɓe ɓen ka dewal muɗum, gomɗuɓe ɓen e huwondire muɗum ɗen fof. Haray si oti waɗi ɗum, haray o jeyete e windeteeɓe ɓen ton. Zunnunil Misri, on kadi hari ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe, rewayɓe Allah, hittinɓe fota, ruuɗiiɓe e aduna. Kan kadi himo maaki, "Lam ara shay'an ab'asu alal ikhlasi min al khalwa." O yi'aali hay e huunde ko tawata duñay goɗɗo fii yo laɓɓin dewal hakkunde makko e Allah foti e weddagol. Oti weddoo, jokka fii dewal tun. O jillondiraa e yimɓe ɗuuɗuɓe, sakko hara iɓe inna o no hittini, o no tinni, o no waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Oti ufno. Haray ko ɗum wiyetee ufnaangu. O wi'i, "Al itikaf fi lugha luzumu shay wa habsu nafsi alayhi khayran aw sarra." Ko wiyetee ufnagol, ko lijimagol e goɗɗum, dumba hoore muɗum ɗon. Hara iwataa ɗon, no dumbi nokku ngootu. Woni non ko ko moƴƴi, woni ko e ko boni, no wi'ee ka lugha itikaf. Itikaf on no wi'ee ka haala Arab lijimagol e goɗɗum, dumba hoore mum ɗon, hella ka lugha. Wano ardi non e hella ka moƴƴereeji, ko wiyetee kon itikaafu ka sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko tertagol haajuuji lijimoo moƴƴere nden. Hella kadi ka lugha, ko waɗi si inna itikaafu on no wellitee hay e ko boni kon, ko ko oya wiinoo kon, hiɗon lijimi, hiɗon ufni e rewgol ɗi sanamuuji. Hiɗen anndi rewgol sanamu ko huunde harmunde, ko sirku mawɗo, jeyaaɗo e sirkuuji ɓurɗi mawnde ɗin, kono ɓay hiɓe tabiti e ɗum ɗon, hiɓe jogitii ɗum, hiɓe ŋatii e ɗum ɗon, kala ko jokkaa ɓe accitataa ɗum ɗon, ɓe wi'a mu'takifiina alayhi, ɓe ufnike e ɗum ɗon. Ma hadhihi tamasilu allati antum laha akifun. Ko ni woni ɗe nate ɗe ufniɗon e muɗum. Holli itikaafu on ka lugha, no wellitee e kala ko ooti lijimi, jogii, ŋatii, inni accitataa ɗum ɗon. Amma itikaafu on ka sari'a, ko lijimagol juulirde nden, fii rewgol Allah subhanahu wa ta'ala tun, juulugol, naafa, hara no hoori, jannga Alqur'aana, jannga jikruuji moƴƴi, sohlira dewal tun, hara oti mara huunde ko jokki si wonaa ɗum. Ko ɗum wiyetee itikaaf ka sari'a. Hara oti no hoori, o jillindira dewal ɓernde nden e dewal ɓanndu ndun. Hara oti no hoori, sabu na korka kan ko sarti jeyaaɗo e sartiiji ufnagol. Karamokooɓe goo wi'i ko ñiiɓugol ka juulirde e waqtu heeriiɗo, immorde e neɗɗanke heeriiɗo e annuyee hertinanaaɗo fii ngal dewal heeriingal ɗon. Imaamu Qurtubi maaki ko lijimagol dewal heeriingal e waqtu heeriiɗo e sartiiji ɗi wallinaaɗi fii ɗum ɗon tun. Ɗin sartiiji ɗon ko wallinaaɗi fii ɗum ɗon. Hara kadi ko e nokkuure heeriinde. Ko ɗum ɗon wiyetee ufnagol ka sari'a. Haray non no mari inɗe. No wi'ee itikaaf. No wi'ee kañum kadi halwa. Hara non naa halwa sirkuyankeejo mo tawata on ooti no ukkondiri e jinna, e seytaneeji, e mbileeɓe, no yollondiri, no inna no waɗde halwa, hara ooti ñaamataa ko iwi e ko wuuri, ooti wattataa ko conci waɗɗi ɗi nii, o ñaamataa ɓiraaɗan, o ñaamataa teewu, o wattaa ɗum ɗo e ɗum ɗo, fewndo ɗon haray mo hoorani innde makko nde o woni wirdaade maa ko nanndi e mum. Hay si ɗum no wi'ee halwa ka lugal arabiya, haray naa halwa non ka sari'a. Halwa sunninaaɗo on ko halwa fii hertingol on waqtu ɗon dewal Allah ngal tawata no sar'inaake. No wi'ee kadi ribaat, Ribaatu on ko tabitugol nokku ngootu. Ñaawoore mun nden, haray karamokooɓe ɓen no wallinani piiji ɗin fow ñaawoore. Si ko farilla, si ko sunna, si ko ko yiɗaa, si ko ko harmi, si ko ko añaa, ɗum fow haray ɓe wallinani ñaawoore. Ko honɗun woni ñaawoore ufinagol? Karamokooɓe ɓen no senndi ufnaandu e ñaawooje tati. Ufnaandu waɗɗiindu, ko ɗum ɗon wi'etee ufnagol hara o ti takku. Mo inni, "Si Alla waɗanii lan huunde kaari, mi ufnoto," haray wontii farilla e makko, bee o ufno. E ufnagol sunnayankeejo, ɗum woni ufnagol ka 10 sakkitoro suumayee. Ɗum ɗon ko ufnagol mo tawata ko sunna. E ufnagol ufnaandu yiɗaandu, ɗum ɗon woni ufnagol tun e waqtu woo waqtu hara naa e suumayee. Si ko ka suumayee 10 sakkitoro on, haray wontii sunna, si naa ɗum haray ko ko yiɗaa. Hikma ufnagol ngol ko jebbilgol wonkii muuɗum kin, ki tawata no pooɗondireede. Aduna on no pooɗondireede ka wonkii. Seytaane no pooɗondireede fii wonkii kin. Ko wa non kadi belaaɗe ɗen no pooɗondirde e wonkii kin. Ootii non wippitaki fes, yaltinaki e ɗee pooɗondire ɗoo fop. Jattinaki Ibliisa, jattinaki aduna, jattinaki belaaɗe, jattinaki weli yo foti. Fooɗaki, jebbilanaki Allah subhanahu wa ta'ala. E waqtu mo tawata fewndo ɗon, ko ɗum ɗon o ti jokki. Ko ɗum ɗon wiyetee hikma ko sari'inanaa kon. O ti sorta ɓernde makko nden e sohlaaji aduna ɗin. No wayi wa si tawi goɗɗo hatojinii e goɗɗum ka lanɗo, o immoto o ara, o dawa bimbi subaka, o hiira, o ara ñande o lanɗo on yi'a mo ɗon, o inna ko en wattaaɗo, o inna ko haaju mi mari mo huntantaani. O inna non mi iwataa ɗo fanni haaju on huntaaka. Nde mo iwa ɗon, haray ɓe inni bete a jooni waɗanee mo ɗum ɗo fii yo iwan en ɗo. Ufnii ɗon no wayi wa si tawi ko on, o immoto ni o ara ka suudu lanɗo mawɗo on, ɗum ko Allah. O inna awa Allah miɗo jooɗii ɗo, fanni a yaafaaki lan mi yaltataa ɗo. Ko ɗum wiyetee ufnagol. Yani hikma ko ufnagol sar'inaa kon, ko non wayi. Allah subhanahu wa ta'ala, nde mo yalta ɗon e hoore ɓernde laaɓunde e annuyee moƴƴo, haray Allah subhanahu wa ta'ala yaafike mo. Haray nafaaji muuɗum ɗin no ɗuuɗi fota fota, nde tawnoo korka kan no sar'inira fii ne'ugol wonkii kin, ne'a ruuhu on, ne'a ɓanndu ndun, o ti ɗuytitoo e ñaametee, o acca ñaametee on few e dumunne heeriiɗo. O acca njaram e dumunne heeriiɗo. O weddina ɓernde makko nden e jillondirgol e tuuyooji sakkotooɗi, ko ɗum waɗi si ufnaandu ndun kañum kadi sar'ina digii fii yo ɓernde nden ufuno e Allah nde weddoda e makko, kanko subhanahu wa ta'ala, haray mo tabiti tun ka juulirde, o ukkondirtaako e sokolaaji aduna, o yahataa faatunde, o yahataa peera, tiggungal, o yahataa fembuli, o yahataa ɗen ndaaro nawnuɓe, o yahataa hay nokku, haala haala ka o yaha e bitiki maa e taabal, maa o yaha e biro, maa ɗum o yaha e jokkere enɗanji goo. Ɗum ɗon fof himo terti fes. Kon ɗon wiyetee fawaa'iduuji ko yowondiri kon e ufnagol. O seeda e sohlaaji ɗin fes, o hilno fii Allah subhanahu wa ta'ala. Fii en ɗum, fii ɗaɓɓugol yurmeende Allah e ɗaɓɓugol yaafuyee makko on. Haray non, ɗum ɗoo no sar'inaa ka deftere Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala himo daali, "Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismail an tahhira baytiya lit-ta'ifin wal akifin war rukka'i sujud." O yeeti annabi Ibrahima e annabi Ismaila geɗal makko on, o daalani ɓe, "Hey, laɓɓinee suudu an hormanteeru ndun e kala ko tuuninta ndu, ka kene e ka gunndo." Gunndo on ko tuuninta ndu ko sanamuuji e noddugol ko wonaa Allah. Ka kene tuundi fof ko yo pottine ittee ɗon. Fii wanngotooɓe suudu Allah hormanteeru ndun e ufuniiɓe ton no tabiti ton, iwataa ton, yaha e haajuuji e dumunne heeriiɗo, e wonɓe ruƴƴude sujja. O wi nokku goo, hollugol no sar'ina, "Wala tubasiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Wota on soccondir e rewɓe, haray ɗon ufni e juulirɗe ɗen. Holli ko sar'ina. Allah mantata goɗɗum hara sar'inaaka. No jeyaa e daliilaaji muɗum, ko tata ko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lijimike ɗee ɗoo golle, o lijimike e o ufnagol e nder ngurdam makko ɗam fow, o accitaali. Haa Allaahu on ƴettiti mo. Haray non karamokooɓe ɓen fow no fotti wonde ufnagol ngol ko sunna, haray waɗɗataako si wonaa waɗɗinɗo hoore mum. Ufnaandu ko sunna, o waɗɗataako si wonaa waɗɗinɗo on ɗon ufnaandu e hoore mum, yaani takkuɗo. Mo takki haray o waɗɗinii hoore makko. Haray ɓural muɗum ngal no fillaa immorde e Abdullah ibni Abbas radiyallahu anhuma. O inni Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, mo ufnike ñallal gootal, hara ko fii Allah o waɗiri ɗum, ɗaɓɓugol yo Allah yaafo mo, Allah subhanahu wa ta'ala on, o waɗay hakkunde makko e yiite ngen ko wi'etee kon gaawi. O waɗay hakkunde makko e yiite ngen gaawi tati. Hara gaawi tatiiji ɗin, hakkunde gaawol e gaawol no fota wano hakkunde funnaange e hirnaange. Anndi on ɗon haray pottike yiite nge. O wi'i, "Ja'ala Allahu baynahu wa bayna an-naari salasa khanadiqa, ab'ada ma bayna al-khafiqayn." Gaawi tati mawɗi, gaawol bee hara hakkunde maggol e ngola no fota wano hakkunde funnaange e hirnaange. Ɗum ɗon ko holli ko ko ɓural moolanaangal no e ufnagol ngol. On hadiise Imaamu Tabarani no fillii mo, Imaamu Bayhaqi no fillii mo, Imaamu Haysami no fillii mo, ɓe fow ɓe inni ko jayyidul isnaad, tuugorde nden no moƴƴi. Haray itikaaf no wona sabu haa malaykaaɓe ɓen insinanoo joom, ɓe du'anoo ufniiɓe ɓen, ɓe du'anoo ñiiɓuɓe ɓen ka juulirɗe Allah. Haray non du'a malaayika ruttataake ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray no jeyaa e ko ɓuri mawnude e dewe ɗen, ko meeɗugol kañum kadi dakamme wundondirgol e Allah. Fewndo ɗon hiɗa terti e aduna, hiɗa wundondirde e Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓernde maa nden yowitoo e juulirɗe ɗen. Haray non waqtuuji mun ɗin ko ɓuri yiɗeede e waqtuuji ufnaandu ko e suumayee. No tenta kadi ka 10 sakkitoro. Haray no yiɗaa ufnagol ka 10 sakkitoro, sabu ko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam duumi kon e ɗen ɗon golle. Kono no yiɗaa waɗugol ufnaandu e nder waqtuuji hitaande nden fof si oti no mari feere. Si tawi hara wonaa tuma oti yalti ari, si ɓeynguure nden heɓa ko ñaama, oti no waawi wonde himo mari weddaare, himo mari heɓindaare, waqtu makko on no hetti yo heɓu ko ufna e nder hitaande nden seeɗa. Kono non, waawataa wonde e ɓaawo korka. Ñande ufnotoɗaa o, haray hiɗa hoori. Haray ko ɓuri fanɗude no ufnortee non ko 24 heures, yaani e nder ñallal e jemma. Ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude e waqtu ufnagol ngol. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Haray karamokooɓe Islam ɓen no wallinani ufnagol ngol sarti ɗi tawata si ɗin ɗon ŋakki, ufnagol ngol sellata. Haray non ɗin sartiiji goɗɗi ɗin ko hootayɗi e ufnotooɗo on tigi, goɗɗum ko hootay ɗum e nokkuure ka o ufnotoo ɗon. No jeyaa e sartiiji yiltitotooɗi e ufnotooɗo on, Lislaam, yo taw hara woti ko julɗo, mo wonaa julɗo si ufnike sellata. Wonɗo julɗo kadi yeddi Lislaam on yartodini, ufnaandu makko kadi sellata. Ko wa non kadi hakkille ɗen, si tawi wonii ɗen ootii alaa hakkille, ufnaandu makko sellataa. Ko waɗi kellefuyeeji ɗin ko fawaa ɗum e hoore hakkille ɗen. Sellataa ufnaandu e hoore feetuɗo, sellataa e hoore mo hakkille mum sottiri sulugol maa koywa mum. No jeyaa e sartiiji ɗin faltindirgol, hara ootii waawii anndude ko wattee e ko accetee, o anndi soobee. Sellataa e paykun tosokun kun faltindiraali, kun senndindiraa soobee e samakal. Ootii kadi takkindira e annuyee. Hinaa arugol tun jooɗoo ka juulirde jokka haaju mum. Ko taw hara hiɗa anniyii ko jooɗorɗaa ɗoo ko fii ufunagol. Yaani sellataa ufunagol ngol hara annuyee alaa. Ko bee annuyeɗaa, anniyoɗaa wonde hiɗa ari ka juulirde e annuyee ufnaandu, naa yaa ar tun gaa fii a maraa haaju. No sartinaa kadi laaɓugol. Yaani ufnaandu sellataa e sonnaajo mo laaɓaa, wonduɗo e fiilordu, e wonduɗo e ɓesngo, ufnaango makko sellataa. Ko wa non kadi wonduɗo e janaaba, ufnaandu makko sellataa ɗo e o lootaade. Jargaaɗo non, ɗum woni debbo mo tawata ko ƴiiƴan ñaw woni yaltude e makko, hinaa fiilordu, on ɗon ufnaandu makko no sella e hoore sartiiji muuɗum ɗin, wano woniri non korka makko kan no sella, julde makko nden no sella, ko non woniri kadi ufnaandu makko ndun no sella. E hoore haray mo moƴƴinii julde bee kadi ko yo salligo. Si ko sonnaajo, yo taw hara moodi makko no yaani, yo ufno. So o inni o ufnoto, moodi makko inni o ufnataako, dagataako ka o ufno, haray harmii yo ufno. No woodi non rewɓe go'o, ɓe tawata faamu on no ŋakki. Ɓe faaminay hiɓe hiri, ɓe innay ɓe waɗde dewal ngal tawata naa farilla. Moodi maɓɓe yiɗi añi, ɓe faamina awa kamɓe ɓe waɗii ko moƴƴi. Miɗo faalaa ufunaade. A, ene ɓay ufunagol ngol naa farilla e maa, a takka hinaa waajibi, mi yaananaali ma fewndo ɗoo, mi waawataa wonde jaɓande ma. O inna awa accu ɗon, min mi yahay tun ko Alla mi woni waɗan. On ɗon ko junuubu heɓoyta. Ko waɗi sellataa e hakke makko. Aaden accataa waajibi fii sunna. Ɗoo jooni, ufnagol ngol ko sunna. Ɗoftagol moodi makko ko waajibi. Jooni non yo yeddu moodi makko, o yaha ufnoyo, sellataa. Ko bee moodi makko yaana yo ufno, so ufno. No jeyaa e sartiiji ɗin korka kan. Ufnagol e ɓaawo korka sellataa. Haray ɗum ɗoo fow ko konnguɗi ɗi tawata karamokooɓe ɓen ka sahaabaaɓe e ka taabi'iina en fow no fotti e ndee ɗoo yewtere. Haray non karamokooɓe goo no maaki, no sella e ɓaawo korka, korka kan ko yiɗaa. No jeyaa e maakuɓe ɗum ɓen, Ali ibn Abi Talib e Abdullah ibn Mas'ud e Imaamu Saafa'i. Kono jumhurul ulamaa'i on no maaki korka ko sarti, jeyaaɗo e sartiiji sellugol ufnaandu, ko ɗum ɗoo woni ko jisti kon. Amma ko ruttotoo kon e nokkuure ka ufnetee ɗon, ko bee hara ko e juulirde. Innugol tun miɗo mari yongooru ka suudu ɗoo, yo mi ufno ɗoo, sellataa. Maa ene miɗo mari pilaasi hun ka buruure ɗaa, yo mi yahu ton mi ufnoyo, sellataa. Bee ka juulirde. Ufnaandu bee ka juulirde. Amma noone juulirde nden, ɓe fottaali. Kono ko ɓuri jistude kon ko hara ko e juulirde hippunde, ooti ufnoto. Juulirde hippunde ko juulirde juulirteende juma. Fii hen ɗum, hara si juma hewtii, a immataako yahaa e ɗaɓɓoygol juulirde nokku goo. Ko ɗum ɓuri haanude. No sella non e juulirde woo juulirde, kono yo taw hara ko juulirde juma, ko nden wonɗaa e mun, ko ɗum ɓuri haanude. Karamokooɓe ɓen no yeddondiri fii muuɗum e noone juulirde nden. Hanafiyankeeɓe ɓen e Hambaliyankeeɓe ɓen, ɓe maaki sellataa si wonaa e juulirde hippaande. Amma juulirde nde wonaa hippunde, ufnaandu sellataa ɗon. Urwa e Sa'iid ibn Jubayr e Imaamu Zuhri, e Alhasan al Basri, ɓe fow kañum kadi ko ɗum ɓe maaki. Ɓe fow koko Hanafiyankooɓe ɓen e Hambaliyankooɓe ɓen wi'i kon ɓe tawti. Amma karamokooɓe goo no maaki no sella e juulirde wo juulirde nde tawata jamaa no waɗi e muuɗum. Haray ko ɓuri sellude non ko sellata ufnaandu si wonaa e juulirde hippunde. Ko on ɗon ɓuri sellude. Ko ɗum ɓuri ɓadaade e haqiiqa. Amma nokkuule ka tawata ɗin no ufnee e mum, ko nder juulirde nden e ley tiba on, maa wi'en terrasse on fewndo ɗo. Sukaaɓe ɓen buy anndaa ko wiyetee ley tiba. Si en wi'i non terrasse juulirde nden, haray ɓe annday ɗum ɗon. Juulirde nden nder e ley tiba on yaasi, kañum e tannde jokkondirnde e juulirde nden fop no sella ufnagol e muuɗum. E kala ko heftintee juulirde nden, ɗum ɗo fof no sella. Haray no sella kadi ufnagol ka soorooji. No woodi nokkeeli goo hara soorooji ɗin no mari ton pilaasi yaajuɗo. Hara soorooru ndun no mari ka waalee ton, no mari ka ñaamee ton, no yaaji. No sella kadi ƴawgol dow ton, ufnoo ton, weddoo ton. Haray non, kala ko tawata jokkondiraa e juulirde nden, sellataa ufnagol e mum. Wano ka caŋe, ka oti ina ɗo, hino ɗo juulirde nden. Kono hoggo mayre on feƴƴi, o yalti ka nder hoggo juulirde, kuuru on o yawti, o yaha ka tumbere leydi no waɗa ka moggo juulirde, oti inna yo ufno ɗon, sellata. Ko bee hara koko jokki juulirde nden. Innugol tun o parcelle ɗo no bakkondiri e juulirde nden, yo mo ufno ɗon, sellata. Ko taw hara koko jokki juulirde nden tigi, ko ɗon oti ufnoto. Haray ko bonnata kon ufnaandu, ko yaltugol ka juulirde hara na haaju, mo tawata oti wata wonde e ɓaawo mum. Wano yaltugol ɗaɓɓugol ko ñaametee, wano sa yahi jooni e misal wano Makka, ufnagol. Haray restaurantji ɗin ka ñaametee ɗon, cuuɗi yeeyirɗi ñaametee ɗin ko yaasi woni. Si tawii non a hatojini e ñaamugol, a yaltay yaha ka cuuɗi ñaamirɗi, yaha ton sooda ñaametee e njaram, yara, ñaama, yara, arta non ka ufniɗaa ɗon. Ɗum ɗon bonnataa ufnaandu. Kono yaltugol ka juulirde fii haaju muuɗum personnel, miɗo yaade mi udditana ɓee ɗaa ka maakiti ɓe ƴetta dolle maɓɓe ɗen, mi immoo mi yaha mi accita ɓee ɗaa, mi lima kaalise seeɗa, mi arta, sellata. Haray a bonni ufnaandu. Amma yaltugol kadi si hurgo alaa ton, waɗoygol hurgo nokku goo, ɗum fof koko feere wo alaa e muuɗum. E piiji ɗi tawata feere alaa, wano lootagol, si tawi alaa ka juulirde ton ka lootee, ɗa waawi yaade lootoɗaa ka tawata a woɗɗitataako. Wano si janaaba ar heɓude ooti ka juulirde e misal, ooti ɗaanoo tun hoyɗitoo ton, tawa alaa non ka lootee nder ton. A heɓataa kadi addanooma ndiyan heɓaa ka lootoɗaa, haray ɗa waawi takkitaade ɗon nokku goo lootoɗaa fii yo janaaba on iw e maaɗa. Si tawi haaju maa kadi yanii wano e turre, maa ɗum sifa ɗin piiji, a ɗon kadi no waawi ka yaltaa ka juulirde, yaha ka yaasi, waɗaa ɗin ɗon piiji. Si tawi conci maa kadi soɓi, hiɗa waawi yaltinde ɗi kadi wuppugol, maa ɗum nulaa goɗɗi ara. Ara e soodugol ñaametee e leyɗe jananankeeje ɗen tun, wano hollirɗen ni. Si wonaa ɗum, ooti yaltata. Amma Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, hari kamɓe juulirde maɓɓe nden e suudu ndun no ɓattondiri, hari hiɓe yalta fii moƴƴintingol goɗɗum e ɓanndu ndun e misal. Ooti no hatojini e peeñugol hoore mun nden nde safitike, ooti no waawi ƴettude ɗon ara peeño digi fii ara hinaa ko tonngata. Yaani sifa ɗin piiji fow hinaa ko tampinta. Haray ko wa non kañum kadi, si tawi haaju ooti yani fii yaltugol yahugol juulugol juma e juulirde nde o woni e mun hara naa juulirde juma, ɗum kadi no sella ka o yaha o juulo e heña o arta e konnguɗi wi'uɓe ɓen no dagoo ufnagol e juulirde nde wonaa hippunde. Ɗon, si tawi woni juma yani, o ti yahay e hippunde, o juuloya ton juma, o arta. Amma yoga e maalikiyankeeɓe goo no maaki wonde yaltugol ngol, hay si tawi ko juuloygol juma nokku goo, sellata. Kono ko konngol aranol ngol ɓuri sellude, kono sella si tawi ka ooti woni ɗon, juma juulataake. E konnguɗi wiiɓe ɓen no sella ufnagol e juulirde nde wonaa juulirde juma. Haray noon si goɗɗum kadi yanii ka juulirde ton, wona si maas kuuran waɗi, kuuran won waɗa maas, maa goɗɗum unoo ga, maa ɗum no ɓe fellirta ni ñamaku e gereeji ɗin, ɓe fella ka juulirde. Ɗum ɗon fof no wona sabu ooti yalta, haa ɗum ɗon e lawon iwa o arta. Ɗum ɗon fof bonnata ka ooti yalta. Ko a noon kadi si ooti forsa yaltina. Goɗɗo jogiiɗo doole ara inna ko ɗum joɗɗini on ɗo. Ena ko ufnagol men woni. Ɓe ena beppine yaasi. O wontaa ɗo. Ɗon kadi ɗa waawi yaltude ɗon yaha nokku goo. Ɗum kadi bonnata ufnaandu ma ko aɗa force. Haray ko noon kadi si ooti nawni nawnaare tiiɗunde ta bee si o yaltu o yaha ka laptaani. Ɗon kadi mo waawi yaltude no ndikkiri o arta kañum kadi. Amma si goɗɗo ari yettugol mo ka juulirde, o ari jooni neldugol ɓe ndiyan, maa neldugol ɓe ñaamete, maa ko aaden koohoo tun ari ka juulirde ton ƴewtagol ɓe, no sella ka o yalta o ɗowta mo haa ka dambugal o yilto. Ɗum ɗon haray na ella, ɗum ɗon fof bonnata ufnaandu ootiindu. Amma ko bonnata ufnaandu ko karamokooɓe ɓen fof fotti ko yiidugol e ɓeyngu mum. Si goɗɗo yiidi e ɓeyngu makko jemma woo, ñalorma woo, bonnay ufnaandu makko ndu. Eɗen anndi kay ko ñalorma kan kaffaara no fawii mo. Si ko jemma haray kaffaara fawaaki mo, kono o bonni ufnaangu makko ngu. Haray karamokooɓe ɓen no wi'i toode hay mowlindirgol e makko dagataako. Haala haalaaka ko feƴƴi ɗon ka. Samana Allah daali, "Wala tubasiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Hay mowlindirgol e makko dagataako ooti no ufni. Amma non, si o ar memondirde e makko wano haaju ni, jooni e misal o addanii mo ñaamete, ma o addanii mo conci, ko memondirta e makko sifa ɗum, ara na fii tuuyo bonnata e fus. Amma non si tawi ko faandaare dakamme, haray ɗum ɗon no aña. Amma si debbo on no woni ton ɗen no ufni, fiilordu ari e makko, haray ufnaandu ndun boni. Si ko ɓesgo kadi o heɓi, haray ufnaangu boni. Haray no jeyaa e ko daganii kon ufniiɗo ɗaanagol. So o tampi, o ɗaanoto. O juulay, o ɗaano. O innataa jooni yo won ɗon tun o henkinƴino haa o heɓa nawnaare. Tagaaɗo no tagiraa ñaamugol e yargol e ɗaanagol. Hay huunde alaa ko sakkotoo mo e ɗii ɗoo few. Jooni si tawi o ŋoŋii yo ɗaano, bonnataa ufnaandu makko ndu. No woni noon so weelaama o ñaama. No woni noon kadi mo waawi weƴƴitude mbettateeri ka juulirde ton ka ñaameteeji ɗin hibbe wano poore ni e ko nanndi e mum, ɗum fof bonnataa e fus. Ko a noon kadi mo urno, mo watto conci o urno, ɗum fof bonnataa ufnaandu makko ndun. Laaɓal ko tawata no mekkugol leeɓi leynooki mum, maa leeɓi sunsunkooji mum, maa peɗaali mum, ɗum fof no dagii, bonnataa ufnaandu ndun. Haray ko a noon kadi si furee addaama ka juulirde, o ti juulay furee on, ina ella, bonnataa. Ko a noon kadi humugol dewgal si yanii kadi ka juulirde, o ti no waawi humude dewgal ngal, lorrataa. Haray noon piiji goo no woodi añaaɗi ka wonande ufniiɗo, wowlugol haala wi ngi alaa haaju. Yimɓe si no ufni, wota ɓe jooɗo ɗon e fillitagol fii affaire ji politique, ma innugol ko ɗum ɗo fewndi, hanki ko ɗum ɗo BBC wi, hannde ko ɗum France Inter wowli, e hanki Allah na anndi a nani ko mi nani, ko nokkel kaari ko ɗum ɗo waɗi ɗon. Hanki, non, yo ɓe jokku jantagol innde Allah, ɓe acca haala wi ka juulirde. Haray ufniiɗo duwaaka waɗde ɗum. Wenje kadi wattaake wonande ufniiɗo ka juulirde. No sonkide, ko en waɗanɗaa ɗum? Kono ɗum ɗo, a ufni. Maadaama eɗa ufni, jogo needi ufnaani ɗum. Haray noon, janngugol ella alaa e mum. Jooni si ɓe wondi e karamokoojo nder ton, ɓe lanndoo mo keesi yonji, hiɓe jannga e juuɗe makko, si o tinno janngude kadi falji no faljitoo, himo waawi wiide kadi jannganee men ɗo o hadiise ɗo, jannga mo sohlira ganndal. Ɗum ɗon kadi fof ella alaa e muuɗum wonande ufniiɗo. Kono haray, si tawii na jantagol innde Allah, yo taw hara ko yeru haaju. Wonaa e wonu fii fof. Haray, ko yowondiri non e ganndal ngal tata ko waajibi anndugol no diina makko feƴƴira, ɗum ɗon haray ko haani waɗde. No yiɗaa ufniiɗo hara seedataa e jantagol innde Allah e juulugol, e ko naɓi mo ɗon kon haray mo anndi ko addi mo. Hara naa yo ar tun fii yo wonu himo ufnii. Ko yo aru himo anndi ko addi mo ɗo, ko weddanagol Allah subhanahu wa ta'ala, yeewa e haajuuji aduna, jokka diina makko, hara ko ɗum addi mo e hoore ngal laaɓal fondo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala o newnan en no wurnitiren oo ɗoo sunna mo tata no welsindaa e muuɗum. O jaɓana en korkaaji men ɗin, o jaɓana en naafilaaji men ɗin, o jaɓana en julɗe men ɗen e sadakaaji men ɗin, o jaɓana en denndaningal dewe meɗen ɗen. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فقوموا إلى صلاتكم، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Yaada e mum. Ɗo. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام. تبارك الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. 10 minutes, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en salmini Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam. En tori Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en dewe meɗen, o fewna en zurriyaaji meɗen, o arsuka en timmoode moƴƴere. E weltande ko Cheikh o meɗen, min e tornooɓe Allah yo Allah ɓeydan ɓe cellal e aafiya e yaajeere. E o ɗuminda e maɓɓe ko ɓooyi juuti, inchallah, o okka en barki maɓɓe, o danda en haqqe maɓɓe. Hannde kadi haray ɓe okka en ɗon mintaaji seeɗa, inchallah. Jaabagol lande ko rewti e gaa ɗo diina, teŋtini e juulde on wonde e mum ɗo. Haray en anndi kadi en marɗoɗen siɓɓe buy, heɓuɓe faatorde faatoraaɓe. Kono salliiɗo meɗen on ɗo, ɗen salli Muusa ɗo, ɗen haray baaɓe maɓɓe no fettini ko flawa, ɓe seedino Allah waɗi ɓe hiwrondira e yumma maɓɓe en mustamngal, ɓe hewti e jam moƴƴere, wonde kadi ko ɓe aldaa kon e cellal watti e mum. Haray kadi ɓe ceernoɓe men ɗo no ndela woɓɓe no lanndi on, woɓɓe kadi hara nelli ɓe Cheikh men ɗo, ɓe cuɓi du'a, inchallah, fof ɗum haray en watti micro e sooke ɓe karam ko men ɗo, e ɓe waɗana en du'a fii faatudeeji ɗin, e fii ɓe toriiɓe du'a majji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray toriiɓe du'a ɓen fof yo Allah hokkuɓe faaminde ko ɓe faali ko haala kon. Haray kala marɗo baaɗi, yo Allah waɗan mo hunta mo haaju. Kala marɗo ɓitteende, yo Allah ittan mo ɓitteende. Haray faatiɓe, yo Allah o yawtan ɓe yaafo ɓe. Maamɓe en ɓen fof, yo Allah ndikkina en ɓe. Mawɓe ɓen, yo Allah ɓoynude en e maɓɓe. Yo ƴetta ɓe, yo Allah taw ko Jannatul Firdaws woni werde maɓɓe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Naam. Baaba Elhadji, yande ɗiɗi ene yooɓi. Maake, maake. Aranal ngal ko ɗum woni ɗon noon ka kutuba ɗo. Si tawi on jantike innde Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, si hino waɗɗi wonɓe ɓen e heɗaade kutuba on, ka ɓe ina sallallahu alaihi wa sallam ka harmi e wowlugol e nder kutuba on. Donc, ko lanndal aranal ngal. Ɗiɗaɓal ngal, e ɗee balɗe on maakuno ɗo fii affaire ndondi. Tawi noon goɗɗo no gaayi mo mari on muskila, o fonti junngo haa o heɓaali feere no lanndora on ɗum ko honɗum waɗi ko baaben maɓɓe ino mari geɗal ɓe buy, ɓurɓe e heewude ɓen hino Amerique haa Canada. Ɓe seeni toon, ɓe nelda mbuuɗi buy, tawi ko nawnaare, kono nawnaare nden ndikkaali, ɓe arti, ɓe faati ga, ɓen wonɓe toon kadi ara hiwra faatunde nden mbuuɗi buy kadi ari. Jooni noon, yeru ko wallitora gaa kon, o inni yo neeniraaɓe ɓen senndake. Won ko heɓi toon kon, mbuuɗi ɗin noon, no ɓe sifori noon, hiɗi yahi telen ma 70 000 dollars. Ilande ma e nder continent Amérique o. Ɓen toon mo kala inni tigi tigi o, kañum kadi heddii, yaani ko hiwroynoo yimɓe. Ɓay ko tuuru tuuru. Si mawɗo goɗɗo faatike, ɓe yahay ɓe hiwroo, ɓe nelda. Kanko kadi mawɗo makko on faatike, o hiwraama, o neldaama, yaani ko frais ko wannoo o hetti ɗum addataa e gaa fii. Ɗum waɗi muskila moolanaaɗo. O ari ɗo noon, o nani ɗo ɗon maaka fii ko wallira haray ɗum ɗon duwaaka ñaameede ko jeyaa e ndonni. O fonti junngo haa o ronki heɓude no jaɗlanno. Ko ɗen ɗon nande ɗum. Assalamu aleykum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Haray ɓee ɗoo ko lanndi ko fii no khutboowo wowlirta ni ka khutba fii innde Nulaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam. Go si tawi jentiiɓe ɓen no waawa kañum kadi wiide sallallahu alayhi wa sallam. Hiɓe waawi wiide, kono wonaa yo ɓe towtu. Ko hooti wi'u ka wonkii makko, sallallahu alayhi wa sallam. Mo nani innde Nulaaɗo on, no jantee, o juulay e maɓɓe, kono si ko khutba, haray naa yo hooti tow. Inchallah, haray lorrata. Amma fii ka ndondi, ko ɓe inni ko goɗɗo feƴƴini kaalise buy wallinaa fii ko wallitoree fii kañum feƴƴini ɗon. E leyɗe Europe haa Amérique, haa Canada, jawle buy wallinaa. Wallinaaɗo on non, wallinaaɗo sabu mum on maa innde mum, o inni kan kadi hari himo ƴettaynoo, si faatunde waɗi, o yaha o hiwroyoo, ko ɗum yoɓitaa. Jooni non, ɗin ɗon kan kadi o artirtaake. Haray ko adii kon tawa fii ndondi, ɗen anndi ndondi ko hakkeeji woɓɓe. Si tawii goɗɗo feƴƴini ko faggitanii hoore makko, o acci kon fof, ko ndondi, ko yimɓe goo jeyi. Ko heɓori kadi sabu makko kon, ɗum kadi ko fii ronayɓe mo ɓen. Ɗum ɗon kadi ko ronooɓe ɓen duwaa senndude, ɓayri ko sabu makko heɓori. Ina o yimɓe tun jooɗo sennda, ina ɓay en heɓii ɗo cotisation njano hikka, ko kooho maayi jooni sennda. Dagataako. Ko fii ɓeynguure, ko fii ko maayi kon waɗi si ɓeynguure nden heɓi ɗum ɗo. No waawi wasi ko nafa makko kadi ka ɓaawo ngurndan. Jooni non oo ɗoo innuɗo kanko o bulooka e ɗin mbuuɗi ɗon, haray o bulookii hakkeeji woɓɓe. Ko waɗi atto mayde nden waɗde o heɓaano ɗi. Ko ko mayde nden addi. Jooni non mayde ɗen adday ɓe o ko innata hino ko wallitoree fii mayde. Ko wallitoree fii ka ɓeynguure, ko wallitoree fii alyatiimaat, ko wallitoree fii ko ñaame ka keynguuɓe e ko nanndi hen. Jooni non, so o inni ko kanko woni sabu heɓagol ɗin ɗon mbuuɗi, haray holli ko o wonnoo waɗande kon yimɓe ɓen, ko fii yo ɓe yoɓito, na sadaka. Si tawi woni goɗɗo heɓii faatunde, a naɓanii mo 50 000, a heɓii Katunde, o artiraniima 50 000, a inni a bulokay ɗin ko ɗi a yoɓa, haray na sadaka wannoɗaa jaka. Ko neldaari waɗɗaa fii yo yaa hettu. Haray ka haqiiqa, ko heɓori kon sabu may ɗon, ko jonnete alyatiimaaɓe ɓen ɓe watta e ko senndetee kon ɓe sennda kamɓe mayraaɓe ɓen. Ko ɗum ɗo woni ko tawiti kon. Naam. Aywa. Haray ko ñaawoore ɓe, kono si hutuba on fuɗɗaama, ɓe ƴetteede telefonji manipula hara hutuba on no hara o fuɗɗaama. E fii muudo on kadi, si tawi on tigi no waawi ittude, mbi ñande suumaye fof. Ko wiyetee ko muudo no mari waqtu. Ɓee ɗoo no lanndii fii muudo, si woti no waawi ittude muudo ila ka ñande goo suumaye. Haray ko sadaka o itti, wonaa muudo. Muudo, waqtu mum naatii wo, hara no luttani iidi ndin ñallal maa balɗe ɗiɗi, ko ɓuri ɗuuɗude wo. Hara ko balɗe ɗiɗi luttani iidi ndin, ko ɓuri ɗuuɗude wo, maa ñallal. Et puis ko ɓuri moƴƴude e waqtu ittugol ko weeta iidi on. Hara miskiino on henndoto ñaama bimbi ɗo yawde ka iidi. Maa atto yaheede ka iidi no subaka juulira oti naɓana mo kisa. Kono ɓay ɗum ɗon alaa e heblugol ngol no ɓitti, naɓugol jemma ɓuri, oti hebla bimbi subaka, fii yo heɓu ko ñaama so yaaka iidi. Amma si ittaama atto ɗum haray ko sadaka oti ittinaa muudo. Muudo on haray no ka daande makko. Question ɗimmo on mi yejjiti. Ko ene woni o manipilugol? Ani tuusugol ndaara piiji ton ɗen, message ma ɗum hara hutuba on. O, ɗum ɗon bonnanay mo hilnagol hutuba on. No waɗɗii jentotooɗo hutuba, yo jento hutuba on. Ko waɗi hutuba on ko e nder julde nden jeyaa. O wowlata, o fijata, o pilti paltannata ko telefonji hara mo jokki, mo jenti hutuba. Ɗum ɗon fof sakkoto mo e jentagol hutuba on. Ɗum le jentagol makko hutuba on ko waajibi. Hein? Haray ko yo jento hutuba on. Ɗum kadi ko e nder julde nden jeyaa. Naam. Aywa. Ko yowndiri e accident, chauffeur ɓe ɗiɗo gooto kala no waɗi passager haa oto mum heewi. Iwruno Fulawa e iwruno ga no yaltude ɓe fotti non. Tawi ko iwruɗo ga on acciti droit muɗum yani e droit iwruɗo to on. Mayɓe tato heɓi e nder kanko tooñuɗo on kadi iwruɗo ga on. Jooni non chauffeur ɓe ɗiɗo ɗon haray ko honɗum waɗɗii ɓe? Ɓaari ɓeynguureeji ɗin wo muññike faatuleeji ɗin fii ittugol diya on. Ɗum haray hakkunde maɓɓe Alla ko honɗum waɗɗii ɓe kamɓe ɗiɗo? Haray ɓee ɗoo ko lanndii ko chauffeur ɓe waɗi accident, ɓe tappondiri. Ɓay ɓe tappondiri, yimɓe maayi e nder ɗum ɗon. Jooni non haray yimɓe mayɓe ɓen yaafike diya on. Jooni ko honɗum waɗɗii ɓee ɗoo hakkunde maɓɓe e Alla? Ko si ɓe mari daande rinɗinteende, mo bee e maɓɓe rinɗina. Si tawi ɓe maraa daande rinɗinteende, mo bee e maɓɓe hoora e lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Ko waɗi ɓe fof ɓe wonii sabu fureeji ɗin. Amma non si constat waɗaama marɗo faljere maa mo maraa faljere, ɗum ɗon ko hakkunde maɓɓe e gouvernement on. Amma ɓay ɓe sabimbinii wargol goɗɗo, ɓe waɗay kaffaara. Naam. Ko ɗum non, hay ko tato ko kaffaara gooto ɓe waɗta. Yani woti innata ɓay ko ɓe tato, o waɗay kaffaaraaji tati, o hoora lebbi jeego. Ɗum ɗon gasta. Ko tato maayi, ko lebbi ɗiɗi jokkondirɗi pet o woti hoore. Naam. Aywa. Haray ko fii pay ko yaw waɗoygol qiyamul layli ko. Haray mawɓe ko no hulɓina ɓe ga. Ta yaw Fuuta, ta waɗoy ɗum, ta yaw waɗoya qiyamul layli. Haray ko ɗum. Ɓee ɗoo no lanndii o sukaaɓe goo fokkitay Konaakiri ga yahugol waɗoygol qiyamul layli ka Fulawa, kono mawɓe goo aamintina ɓe. Ɓe innata yahu na ɓe hulɓina ɓe, ɓe sikka si ɓe yehii ton, balɗe maɓɓe ɗen lannay maa ni e ni. Ɗum ko yowitagol e Alla, yowtagol e Alla yowo e fenaande. Mo bee arsike mum on e lajal makko ngal winndano hari o jibinaaka. Ha? Winndano hari o jibinaaka. Hay huunde alaa ko sakkotoo ɗum ɗon. Balɗe makko ɗen a sabimbintaa wargo, ɓay naa an mahi, a liɓataa ko Alla mahi kon. Kono waktu on feƴƴata. Amma yeetagol yimɓe ta ɓe yahu ton fii waɗugol qiyamul layli, ko aamingol ɓe tun. Maa hara woti kañum faalaaka yo waɗe, o inna ta ɓeyɗa yahu waɗa. Aamintinooɓe ɓen ko non faalira, waɗirta. Haray ella alaa e ɗum, yooti yahu, waɗa hijaabuuji makko ɗin, jannga Ayatal o siwtoro Allah, ko hijaabu o yowo e Allah, hay fus alaa ko lorrata. Naam. Ko ɗe balɗe neeɓiraano noon, kamen wonɗo on goɗɗum waɗi ɗon, tawi woni muskila jano ko min mi aray ga mi lan. Ko goɗɗo ari soodi carton lekki, hantini goɗɗo, kono ko e étage. Jooni noon, ko sooroyɗo on aroyi lannditi e mo, maanaa yeeyɗo mo. O ɗaɓɓoyi goɗɗo goo ko ronndanoo mo. On ronndotooɗo kadi ɗaɓɓi goɗɗo goo ko ronnda ɗum. Maanaa ko cartonji tati. O fawi arano on. O fawoyi ɗimmo on, kono ɗo fawde on, fawoyi tammo on, far tammo ɗon mortoyi, iwoyi toon ari yanoyi e hoore goɗɗo, sagata on maayi. Jooni noon, ɓe inni jooni hino ko oya yeeyi, ka makko kanko yeeyi, oya soodi, ɓe ɗaɓɓi ronndoowo e wonnooɗo ronndude on. Jooni haray ko hombo ɗon woni ko kafaara fawti ɓay haray ɓe muññiti affaire ɗum on. Naam. Ɓeɗo ko lanndi ko warngo yani, accident. Kono ko accident fii sabimbingol, yani ko goɗɗo sabimbini. Yani oya ari no ronndaade, ko wali waliijo. Goɗɗo ari wallugol mo fii ronndagol ngol. Worgitii noon, yahi tappoyi goɗɗo, o maayi. Ɗo woni qatlu bitta sabbub, warngo sabimbingol. Haray jooni ɗo, ronnduɗo on e wonɗo wallude ronnde on, ko wonɗo sabu haa worgitii o, ko on ɗon kafaara on watta. Kooɗaa ɗen yiili daande nden haa worgitii, ko on kafaara on jokki. Kooɗaa liɓiri no liɓiri o, ko on kafaara on jokka. Kono wonɗo sabu haa ko iwi ɗon kon yahi tappoyi oya o maayi o, ko on ɗon watta kafaara. Naam. Aywa. Naam. Ko lanndol ɗo lannde ɗiɗi. Kala nanngal goɗɗo waasi woni goɗɗo maaki ɗo. Joom mum no waafaɗo noon ƴetta maaki ɗo naɓa jonna goɗɗo goo soodoowo. Ko noon kadi kadi sooda ñawlo. On ñawle haa o ara, ñawli ɗon yoɓa feccere, heddoo feccere. Ɗon noon masalan e nder maaki ɗon fof, neɗɗo waafaɗo on tawa mari ɗon masalan wano o 100 000 intérêt e nder maaki ɗon fof. Jooni noon oya jonna mo feccere. Jooni noon feccere ko hetti kon mbuuɗi joom mum ɗi fof ɗi hettaaki. Jooni noon tawa waafaɗo on himo maakori mbuuɗi on e masalan. Daganoo mo ko calcula intérêt makko nder maaki ɗon fof, o ƴetta, o gollitira haa on tawi ɓaa haray mbuuɗi waɗi no waali haa ɗum haray hettoyɗi fof majji. Si o itta intérêt makko ko o arde jokka. Ɗum kisingal noon ɗimmo, miɗo lanndo wano o qiyamul layli ko aati argol ɗo. Si tawi masalan wano micro ji ɗi ni ko juulirde ɓamno kedi ɗo wara woɓɓe huɓɓina micro on tawa wano 1 heure, 2 heures haa 3 heures on ɗum wanno ɗo tawa woɓɓe hano waali fowti. Tawi ɗum ɗon no sella ɓa haray ko affaire diina on, tawi sellata ɓa haray ngata ɗo tawi. Oɗo ko lanndi ko fii waafotooɗo maakiti e juuɗe joom mum yaha yeeya. Kankan noon o yaha o ñawlina woɓɓe goo, hara o hettaali ko ñawlinaa ko. Si tawi mo waawi calculde intérêt, o calcula intérêt ko hettaali. Neɗɗo soodoowo on, on ɗon yoɓa feccere, lutta feccere. Kono haray mo ñawli haa jooni. Ɗin haray gasaali. Naam. Noon noon mbuuɗi ko hetti kon, tawa fof noon hara masalan ko hono wa 100 000 marno nder. Eyi, almuhimmu jooni o hettaali mbuuɗi ko yoɓitira maakiti mo waafi on ka. O hettaali. Jooni yo gero haa o hetta ɗi. O annda noon ko ɗum ɗo o heɓi, ɓay o annda si perda e si perdata, si yoɓete ma si yoɓataake, kan kadi mo ƴetti ñawli. Ha? O mara toon intérêt, ko jawdi goɗɗo o jogii taw. Ha? Ko jawdi goɗɗo o jogii. Yo gerno o hettirande, o natta, o jonnita joom mum, so o heɓi noon intérêt e hoore ɗum, noon o calcula intérêt. Amma fii ko yowndiri e micro ji ɗin ka juulirɗe, haray qiyamul layli wonaa fard, naa farilla. Si tawi woni an hiɗa waɗde qiyamul layli, micro ji ɗin yo waɗe ka nder juulirde. No woodi woɓɓe marɓe hakke ɗaanagol. Hara ko ɓe yahata qiyamul layli, maa ko nawnuɓe, maa ko nayeeɓe, maa ɗum ko jogiiɓe golleeji yimɓe ɓe tawata ɓe waawataa waɗde kamɓe qiyamul layli. Hiɓe sarsi problème ji. Wata yaade qiyamul layli. An non ɓay a yahi qiyamul layli, Allah okki ma ɗin ɗon baraaji. Wota sowinsin marɓe hakke ɗaanagol ɗon. Oɗa non nawni mo ɗaani, hita waɗ micro ji ɓayan a ɗaantaako, kanko kadi hara o ɗaantaako. O micro ji ɗin yo bandone yaasi on ɗe waɗire e nder. Hara ko arɓe qiyamul layli ɓen nanata, wonɓe yaasi ɓe arata ɓen, ɓe tata ɓen no nawni, ma no ɗaani, ma no mari haajuuji, ma ɗum ko ronkuɓe, ma ɗum ko fiiliiɓe. Sifa ɓen ɗon fof mari hakke ɗaanagol, na ya sowonsin ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.